Ko jiwumɓe tawi hino wullude ka berɗe. Ɓe lanndii mo ko honɗum wullata, kun jaabii, neene gooto ɓeyngu oo mayɗo waaliiɗo ka qaburu ɗoo ko kaawu an. Jooni non, Ceerno Abdul Wahhab, kun jiwum e on mayɗo waaliiɗo ka qaburu ɗon, ko ɓe honɗum? Lanndal ɗimmal ngal, ɓe aru ɓe tawi suddiiɗo labaaɗo, gorko kaanaro hino jombi mo. Ɓe lanndii mo, ko honno an waawuɗaa muññorde oo jomba ma? Ceerno Abdul Wahhab, ko honɗum on o jaabi mo? Naam. Lanndal tammal ngal, neene gootooɓe ɗiɗo fii maɓɓe hino jantaa ka Qur'aan. Naam. Gooto on, a yi'ay mo ñannde woo. Oya, e nder ngurndan maa ɗan fow ko nde wootere pet yi'ataa mo. Naam. Ko homɓe woni ɓe? Lanndal nayaɓal ngal, ko korkun, kun dogay kun alaa koyɗe, kun sowii ko reedu hun kun alaa moodi. Si kun ɗonɗaama, kun hisay, ɓiɗɗo wonɗo on ka reedu makkun hisa. Kono kun yaray tun, kun maaya, ɓiɗɗo wonɗo on ka reedu makkun maaya. Naam. Ceerno Abdul Wahhab, ko honɗum woni kun korkun? Naam. Lanndal jowaɓal ngal, ko hombo woni jibinaaɗo ado baaben mum, maayi ado biro mum, surraa ka reedu pati mum? Ceerno Abdul Wahhab. Naam. Hara en aranay lanndal sakkitoral ngal, so tawi ko ɗum e Geno on muuyi. Naam. E ko huunde honde Naam. woni ka hoore leydi ɗo? Naam. Aranum mayre on, Naam. hari ko nde leggal. Ɗimmum mayre on, nde woni jimpanŋe, ɗum ko huunde nde memmintaako. Naam. Tammum mayre on, Naam. nde woni mummunde. Naam. Ko ɗum woni ɗum? Naam. Musidɓe tedduɓe men ndaarde e Kisay ɗo, mi salmini on nokku kala ko waawɗon toolorde. Musidɗo mooɗon, banndiraawo mooɗon Binta Ɗenngal Pullo, wondude e Ceerno Abdul Wahab Gaajiko. Hannde haray miɗo ardi ɗo e lannde ɗe tawata ka men ittoyɗe ɗon ko ka ayndeeri nder to, mi sikka Ceerno Abdul Wahab waaway ɗe jaabaade. Kono ɓay ko koohooɓe meɗen ɓen, en arday tun e lannde ɗen, heɗoɗen, inchallah. Haray yetti Allah subhanahu wa ta'ala. En du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Haray si ko min Abdul Wahabi Gaaji ko lannda, Naam. mi innay kun jiwun ko ben mum maayi waali ka gaburu ɗon. E misal. Voilà. Ɓe ko nde wonno ɓeyngu on mayɗo ɗon, e no marno neene gooto. Ɓiɗɗo non on ɓeyngu on mayɗo. Naam. Ko neene gooto, neene makko wonta kaaw makko. No selli. O inni ko kaaw makko haray. Haray ko on ɗon wonta kaaw makko. Haray ko ben makko maayi waali ɗon, ko ɓeyngu ben makko non ko ɓe woni neene makko. Ɓen non mari neene gooto, neene gooto ɓen non no woni kaaw makko. Kaawiraaɓe makko. Kaaw makko. Naam, Ceerno Abdul Wahab. Naam. Miɗen hoolno jaabotaako ngal ɗo lanndal, ɓay ka men itti ngal ɗon, Naam. ko ka luggi. Naam, naam. Ceerno Abdul Wahab, ko no miijitorɗon haa annduɗon wondema ko neene gootooɓe biro makko ɓe woni kaaw makko? Naam. Ko tuma aaden ko honde wonta, ko wonta kaaw aaden? Na neene gooto biro makko? No selli. Naam. Jooni en arana e lanndal ɗimmal ngal. Tawi hawri mi faami lanndal ngal. Naam. Ko lanndiɗaa ko. Mi tawi suddiiɗo labaaɗo, gorko kaanarɗo jombi mo. Naam. Ɓen kono waɗa muññorde, o gorko kaanarɗo jombu ma. Naam, non tigi. O inni wa jooni. O yeeti jaabi, o jaabi lanndiiɓe ɓen. Naam. O inni wa jooni hara ko o gorko waɗi moƴƴere ka Allah. Allah yeɗi mo, yiɗi mo. Ƴetti mi min o labaaɗo, yoɓi mo ko moƴƴi, ko waɗi ko moƴƴi ko. Maa hara ko min bonni Allah goɗɗum, Allah tikkanimmi, yagginirimmi o gorko kaanarɗo jombude lan. Yagginirimmi gorko kaanarɗo jombimmi. Hakkil no jaɓi. Naam, naam. Jooni en arana e lanndal tammal ngal. Si tawi mi faami lanndal ngal, ko Qur'aana yewti kon fii mum, ɓen neene gootooɓe ɗiɗo, Naam. ko ngurndan e mayde. Selli. Ngurndan e mayde. Naam. On anndi woɓɓe balaaxa ɓen, ngurndan ɗan, ko fanɗi on no filtaaka nder Qur'aana to nokke 145. Kono kadi mayde kadi filtoraa nokke 145. Kono anndi ngurndan ɗan fof ɗa wuuri ñande o, ñande tawi ɗa wuuri, ɗa renti ɗa wuuri. Naam. Kono mo fondi e malakal mawti ko ñande wootere pet, si ɓe wayndiri nde ñande o, ngurndan ɗan hara ɓe wayndiri. Ko nde wootere pet aaden yiyata mayde. So yii nde ñande ɓe yaaday. Kono ngurndan ɗan kam fodde mo wuuri haray mo wondi e majjan ɗon. Ko ɗum woni ɗum ɗon kañum haray ñande o yiya ɗum ɗa kañum si ko nde wootere peti yiyata. Haray si faami lan haray ko ɗum mi anndi fii mum, inchallah. Hakkil no jaɓi. Naam. Landal nayaɓal ngal. Naam. Ko korkun, kun dogay kun alaa koyɗe. Kun sowi ko reedu hun kun alaa moodi. Si kun ɗonɗaama, kun hisay, ɓiɗɗo wonɗo on ka reedu makkun hisa. Kono kun yaray tun, kun maaya, ɓiɗɗo wonɗo on ka reedu makkun maaya. Naam. Ceerno Abdul Wahab, ko honɗum woni kun korkun? Naam. Jooni, si tawi mi faami landal ngal, naam, tami falji si tawi hawri mi anndi. Accum hakke mi yilito ko seeɗa ko lanɗa ko mi faljaani. Tawi mi faljaani ko lanɗami ko. Naam, naam. Ko korkun. Kun dogay, kun mara koyɗe. Naamu. Ko sowi kun, kun mara moodi. Naamu. Si kun ɗonɗaama, kun hisay, ɓiɗɗo on kadi ɗon hisa. Hisa. Naam. Si kun yari, kun maaya. Kun maaya, ɓiɗɗo on kadi ɗon maaya. No seli. Si tawi haray mi faami ɗum ko laana. Naam. Ko hasi kon laana, on anndi laana ba, oto ba, maana laana ko woni ka ndiyan ko. Naam. Haray no rondi dongal, dongal woni reedu ndu. Naam. Jooni noon fodde noon, ndiyan na ukkaaki nder laana nder ton. Haray kanko o dongal ngal o no daɗi. Hino wumbi dow. Awa, tuma laana kan noon muti o, ndiyan ɗan ukki nder ton o, haray fii laana woletaake, ko woni nder laana woletaake. Ko woni ka laana woletaake. Naam. Naam, Ceerno. Haray so mi faami lan, haray ko ɗum woni jawaabu so tawi faljaali. Ɗum no selli. Naam. Landal jowaɓal ngal. Ko hombo woni jibinaaɗo ado baaben mum, maayi ado biro mum, surraaka reedu pati mum? Ceerno Abdul Wahab. Naam. Haray, mbiye mi miijito taho. Mi anndi si waawi jaɓagol landal ɗo ɓay. Min anndintina ko jiɓili ɗi. Miɗo anndi, tawi haray mi faami landal ngal ko landiɗaa kon ɗon. Naam. Woodi jibinaaɗo ado ben mum, maayi ado neene mum, adi neene mum mayde, surraaka reedu pati mum. Pati mum. Haray on ko Haabila. Haabila. Ɓiɗɗo Annabi Adama on. Naam. On anndi Annabi Adama kañum, kanko ko ka leydi o taga, ko leydi o taga, kanko na e reedu goɗɗo o iwi. Naam. Après noon Annabi Adama, ɓawto Annabi Adama on, ko hikkino ɗon jibineede, naam, e hoore leydi ndin, naam, ko Haabila. Eyyo. Ɓay Annabi Adama kan na e reedu iwi, sako wi'i o jibina. Naam. Haray ko Haabila jibina. Iwi e reedu neene mum yalti ari ka aduna ɗo. Naam. Jooni noon, e ɓay ko Annabi Adama ko e leydi o iwi, a anndi ɗon ka baaben Aaden, jibinɓe baaben Aaden ɓen ko ɓen woni pati makko. Ɗum ko leydi ndi. Naam. Jooni noon, hari neene makko no wuuri fewndo Qaabila wari mo. Qaabila fewndo wari Haabila, hari neene makko no wuuri. Naam. Leydi ngasa o surra ɗon. Ndin leydi ɗo woni pati Haabila. Naam. Haray si faami lan, hay ko ɗum woni taw. Hara o weltanaama. Naam. Ɓeydu landal ka. Hara en aranay landal sakkitoral ngal, so tawi ko ɗum Geno on muuyi. Naam. Ko huunde honde, naam, woni ka hoore leydi ɗo? Naam. Aranum mayre on, naam, hari ko nde leggal. Ɗimmum mayre on, nde woni jimpanŋe, ɗum ko huunde nde memmintaako. Naam. Tammum mayre on, naam, nde woni mummunde. Naam. Ko honɗum woni ɗum? Naam. Haray, musidɓe tedduɓe, ko noon woniri. Naam. No lanndi miijitagol. Maanaa waɗa hakkille. Junna miijo. Ah, junna miijo. Naamu. Haray berko on tigi faami kon, so tawi hawri waawi faama lanndagal maa ngal. Si tawi nde huunde woodi heɓiinde kon ko lanndiɗaa ɗon, haray ɗum ko tuggodu Annabi Muusaa ndun. Naamu. Ɗon anndi tuggodu Annabi Muusaa ndun? Naam. Ko leggal, ha, leggal. Jooni noon tuggordu ko e leggal ittetee, ko ɗum jimpanŋe on. Naam. Ɓay no hari Annabi Muusaa no jonna tuggordu, no jogii tuggordu, annde tuggordu kanko e leggal ittetee. Ɓay kanko e bileeɓe ɓen ɓe ardi ka teere, naam, kamɓe bileeɓe Firawna ɓen. Naamu. Ɓay Allah wi'i yo liɓu tuggordu wontu no mboddi. Wontu no mboddi. Mais watti memminaade. Naamu. Donc wonti mummunte. Woni mummunte. Naam. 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 Haray hakkil hino jaɓi. Naam, naam. Haray yeeso ne oto, inchallah. Musidɓe on ɓe ndaarde kisay ɗo, meɗen tori on, meɗen jeeji, sakitane en vidéo. Partageane men vidéo. Wota men jooɗo ko ko men jooɗi ɗo fof ronkon sakitude fii yo woɓɓe goo kadi ɓeydo. Naam. Haray yeeso ne oto, inchallah. Yeeso ne oto, inchallah. Inchallah.